duuɓi sappo jayde pulaar e nder DSTV duuɓi sappo wona balɗe sappo ɗiɗi lewru colte hitande junnaji ɗe sappo e goho jaggi ɗiɗi lewru colte hitande junnaji ɗe nogas e goho duuɓi sappo hikka ko nde jayde fulfulde yankore feŋa e nder ayawo DSTV duuɓi sappo ko Elhaj Hamme Amadou Ly ari DSTV duuɓi sappo hikka ko Actu Pulaar laati sewde wiyoɓe mbimi Actu Pulaar ko nde jayde huɓnore aadi mum yontere foof laabi ɗiɗi holi oɗo nde jayde so tawi ko Elhaj Hamme Amadou Ly o neɗɗo pinal o jeeya ko Mboyo e nder falde Podor o waɗi jangde makko Qur'ana koto Rosso caggal mum o arti Mboyo ngam jangude école koyduɗal hakkundewal ngal Abdoulaye Sadji to Tinguéji o heeɓi seedan faago makko bac ko nden o yehi dodal jaaɓi hattirde ngal Dakaru o yaruno ko fonnomi ciyankagal hono kilo jeefi koye hitande 2000 o naati e kumpital to Jamono FM koye hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi o yehi to RTS omo yuɓɓinatno toon jewte jonde ina hen bowal ganni hani e jottingol kabaruji Hamme Amadou Ly heeɓino fartange yaadete duɗal keblowal jayndiyankoɓe hono sessi koye hitande 2010 o sajjiti seeɗan faago makko Hamme ko windiyanke belɗo kuɗol bindande makko cañide ina tawe e jayde Laslinguel Ben hani e lewlowal communication o windi ko ina tolno e defte joyi Actu Pulaar e nder DSS ha e garal toon Elhaj Hamme Amadou Ly koye ballal guindiyanke ngana kono Ibrahima Moukhtar Darey Char mo leydi Mauritanie o wiide makko ko Alhaji Ndiaye e Ibrahima Sarr jewtidanno on hollitimo yidde mum nde teleji ɗi battorte ɗemɗe guindiji ɗe Alhaji Ndiaye wimo ina yiiɗi wadde ɗum kono yiiɗa wadde hunde nde heldani o wi soko ɗo Ibrahima Sarr wonno ma foftinannomo e wawde wadde ɗum ko ɗon Ibrahima Sarr wi hayso mi ala ɗo won sukaɓe ɓe jiimi ɗo hayso ɓe mbayani no mbami ni heɓe mbawi tutede ha ɓe mbayoyi noon ko nden Sarr noddi Hamme Amadou Ly o namdi ɗum gonko mum to RTS Hamme wi suwaji ettede taw ko nden o jokkodiri Hamme Alhaji Ndiaye ko ɗum jeeyi sababu garal Hamme Amadou Ly to DSTV Actu Pulaar nde jayde holliri wona wuro lamorgo ngo tan hoɗa hebloɓe nde jayde cuuɓi ko fawde koyɗe mumen e Dakar tawno jicciti caggal ngam wattorde joljole joloje e nder leydi ndi foof ene hen to ɓuuri joñade e nder leydi ndi ha e bowal keeri tawi ɗum fawi koye gudditanagol Hamme Amadou Ly ɓen jaynoɓe yiiɗoɓe bayinde ko joli e nokkuji ɗi tawa koye bellitgol joom galle o nde jayde sakki gueɗe kewɗe ɗe battoranoko e jaynirɗe ɗe gila e dente ɗo kewiɗe teskinde seedete jayde nde gollima hen golle mawɗe ko wayno Daka Madina Gounass ɗo Actu Pulaar feŋete laabi tati e kala hitande e ko nangi hen Actu Pulaar noon guila nde fuɗɗi ha woni duuɓi jeegom ko Hamme Amadou Ly tan joguino jayde nde caggal mum Allah yiɗimo sukaɓe helluɓe ɓen goni Amadou Diaw e Fatima Diallo hani e Fatimata Tall golloɓe hen golle payodinde Amadou Diaw jeeya koto Paté Gallo ko hitande junnaji ɗe sappo e joyyi o ariti DSTV ko kanko ardina catal ñawore e nder rédaction mo DSTV hono Dex Justice Fatima Diallo ko suko debbo baɗo ko fayidine e ngal meccal jayjenkagal DSS noon ko ayawo jeytimo ngo Alhaji Ibrahima Ndiaye e joom suudu mum Mariama Ndiaye darni ñande nogas e go lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e tati Actu Pulaar laati ko condi hirande wonande wiyoɓe mbimi Elhaj Hamme Amadou Ly joom konngol mbaynigu ko kanko wi mo hasidanironoɓe mum maya mayde sofde